min mbiyetemi ko Dieynaba Holla keneme to Thilone affaire culture o min ko ɗum mbaɗatnomi puɗɗirimi noon o guila nde ɗum fuɗɗinomi jawnomi ɗo ko foire Matam nde jami ɗo foire Matam noddami nde noddunomi mbiyami yomi gar min mbaɗa sosane nde jahatmi nde noon mi andani nde jahatmi nde kami gumɗo kono hande oɗo saaha mi natti wonde gumɗo nde jami mbaynimi ko esam ne wiye yewti Diawara mbimi ne yewti o winama mbimi mawɗo jooɗo yeesu ko daro yiyata min de biɗami yaa kami noddade kono noddama komi anda ko parami wadde o wi sa namdi mamumi de mi haalante o wi saɗa yaaha nawata ko loonde ka maabo o wi nawa wudere sañade ka maabo o wi nawa lotturu nawa paɗe mukke nawa danga nawa tangade nawa ɓiɓɓe tekke o wi kala ko mbaɗɗa hen kala ko manque hen ma wor ko keddoɗa naftorɗa mbanmi ɗum nde jawnomi ko kemmi hen ko ha joni naftorima koye ɓiɓɓe tekke hen ɓiɓɓe tekke ɓe noon kala ɗo tawmi tawa tawi ene waɗa mbiɗe waɗa wonno ɓiɓɓe tekke ko sosane mawɓe nde suka mumen ko ɗum ɗo pijiranno ha daña worɓe ha ndese puɗɗo woppude wiye ko ɓi kaari ƴami ɓi kaari ha yimɓe mbaɗi hen boto boto min noon mi heddima hen guinnirmi président Macky Sall min kam maabo Macky Sall ko denɗam haade Macky Sall noon ko denɗam min kam maabo mbiɗe waɗa guinnirmi ɗum mbimi wi Mayram Faye nde mbanno Mayram Faye ha gaynumi kadi wonno Macky Sall e Farba Ngom ko ɓiɓɓe yumma ko sehilaɓe ko yaadiɓe ñalamde Farba Ngom rewe Macky Sall wonde e muɗum ha ko woni ko kadi mi inniri kadi Farba Ngom mbiɗomi waɗan Farba Ngom cadeau ɓiɗɗo tekke mbiɗa innir Farba Ngom waɗirimi noon ko hankkadi ko nafoore mbiɗa wawi dañde hen hunde mbiɗa liggo ko liggoromen ko noon mi wawi dañcude hen hami dañi fedde nde wiyata ko fedde natanni eyo mi ɓami wadde ɗum mi nawi Dakaru mi fuɗɗima wadde ɗum hami heeɓi diplôme ha nawami ɗo ene Gorée ha feere ɓiɓɓe tekke ɗum mi waɗi ɗum mi yeehi ɗo Matam mi waɗi ɗum mi yeehi ɗo Podor mi waɗi ɗum mi yeehi ɗo kadi Ayna Balla Wuro Mawlo mi waɗi ɗum mi waɗi kadi Thilone joni kadi mi nanni kadi jafani waɗi kadi ko wuuro Demba Gadji en kadi mi waɗi délégation gam mi ari mi addi bagage am min nen mbiɗa teddinira kala koɓe pewji mbiɗa rondo won noon kala ko wiya gumme pinen fina tawa kadi mbiɗa waɗi ɗum kadi mbiɗa teddinira kadi ha feere waɗoɓe culture ɓe min koye dow inde culture garmi min mbiɗa teddinira culture o mbiɗa teddinira wuuro ngo mbiɗa salmina mbiɗa daara jamme ko min Dieynaba keneme ari notitade ɓe en jiiɗo jamono leydi Sénégal kalfinaɗo ko faati ɓeɓɓigol mbawkaji kam e celogol leydi hono Yaya Abdoul Kane en jiiɗo nder mo